Jam hiire mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno tataɓo e tolno nayaɓo, fannu hiisa. Eyi, si kala sahaa men heedi, ɗum noon ciftine en hol ekkorde nde joginɗen, ngadde saatooji mon, bisimilla. Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, si kala en caatiima, won dañɓe sabori, won dañɓe moƴƴi, won dañɓe moƴƴaani. Eyi, ɗum noon, bisimilla mon, emin jogiiɗo naamndal, ko adii eɗen njokka. Eyi, bisimilla mon, njokken, eɗen jogii naamndal paadungal, hol hiisorde nde keddiɗen en mbaɗaani? Hol hiisorde nde keddiɗen en mbaɗaani ko feewti e jowe, walla holno wiyetee kañum? Eyi, en mbaɗii kay peccugol, en mbaɗii peccugol ngol aldaa e holɗum? Eyi, en mbaɗii peccugol ngol aldaa e holɗum? Jooni, kettorɗen ko peccugol holɗum? Eyi, ceerno, naam, en mbaɗiino peccugol ngol aldaa e yowre. Ewa, jooni mataw ko peccugol banngol yowre. Peccugol ngol aldaa e yowre. Eyi, ɓe puɗɗiimi hettaade ɗo ɓe kam, firti kon njanngaani winndannde peccugol nde nii ga. Peccugol fof alaa peccugol banngol yowre. Ɗum noon, nduttuɗe e winndannde peccugol ngol, e ngol aldaa e ko mbiɗen ko. Ewa, jooni noon ko peccugol banngol ko on njanngaani ko, ɗum noon ngare, nduttuɗe e winndannde mo. Eyi, moƴƴi, ɗum noon tare ngal ɗo alluwal, ngal njortinɗen ɗo, mawbaare 28 seeɗto 2026, Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno tati e nayi, fannu hiisa, winndannde 21, tiitoonde, peccugol banngol kedde, woni peccugol ngol fotaani. Mawbaare 28 seeɗto 2026, Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno tati e nayi, fannu hiisa, winndannde 21, tiitoonde, peccugol banngol kedde, peccugol ngol fotaani. Mawbaare 28 seeɗto hitaande 2026, Duɗal Ɓaleejo Samba, tolno tati e nayi, fannu hiisa, winndannde 21, tiitoonde, peccugol banngol kedde ngol fotaani, peccugol ngol fotaani. Eyi, ɗum noon, bisimilla mon, ngadde saatooji mon. A, caccaande nde limre wootere e feccoore nde limre wootere. Hiisorde leliinde, yeru mum jeenayi fecci ɗiɗi, ewa, keɓe mum. E hiisorde dariinde, yeru jeenayi fecci ɗiɗi. Eyi, ɗum noon, saato men nan ɗon. En mbiyaani, mbiɗen ko e tiitoonde men ko peccugol banngol kedde. Eyi, en mbiyaani yen ittu kedde ɗe haa naaten e lowre wonde. So en naatii e lowre wonde, ndeen en njiiɓoto. Naatoyten ko e limooje jilɓuɗe, eyi, woni baɗɗe picce, limooje baɗɗe picce. Ɗum noon en cuwaa taw yettaade ɗoon, ɗum noon kaaɗen ɗo tan. Pulaar ne wiya laacel ngelooba wonaa pijjiiɗo hebbere. Wadde kaaɗen ɗo tan, mbaasen yettoyaade to. Eyi, ɗum noon, wadde ko jeenayi fecci ɗiɗi wonata keɓe ko nayi, heddoo gootel. Eyi, ɗum noon jooni ngadden facciro. Eyi, so eɗen pecca, ummortoɗen ko bannge nano faade bannge ñaamo. Mbiyen jeenayi no foti ɗiɗi ngoni heen? Ko nayi. Mbinnden nayi sowi ɗiɗi, keɓen jeetati. Mbinnden jeetati les jeenayi. Mbiyen jeenayi usti jeetati, keɓen gootel. Mbaɗen hiisorde nde ɗo, woni hono no mbaɗirɗen ɗo ni. Eyi, bisimilla mon, kala jogiiɗo naamndal faatungal e ko puɗɗiɗen waɗde ɗo ko, bisimilla mon. Eyi, bisimilla mon, nde ɗo hiisorde leliinde, yo on mbattu nde mbaadi dariinde, kiisoɗon. Eyi, ɗum ɗon jogiɗen ko hojomaaji 5. Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, saɓori, moƴƴi, moƴƴaani, ɗum kadi ko woni. Eyi, jooni, so ɗon njogii naamnde, bisimilla mon. So ngalaa, yimɓe njaaɓana daawal gonngal. Eyi, bisimilla mon, ekkorde. Eyi, ndee ɗoo ekkorde, mbattoton ɗe koye mbaadi ndariiɗi. Ɗum noon, kiisoɗon ɗe. E njogiɗen noon ko hojomaaji 15, nde mbaawon artirde saasooji mon. Eyi, ɗum noon, njaaɓanen ba. Feccaande nde limi ɗiɗi e feccoore nde limre wootere. Hiisorde leliinde, yeru, 81 fecci 7. Hiisorde dariinde, yeru, 81 fecci 7. Ɗum noon, kiisoɗee keɓe ɗe, njortinon ɗo jooni. Eyi, banndiraaɓe, ɗum noon, bisimilla mon. So oɗon njogii naamnde paagol e ko njortinɗen ɗo jooni ko, bisimilla mon. Eyi, ba, feccaande nde lime ɗiɗi e feccoore nde limre wootere. Hiisorde leliinde, yeru, 81 fecci 7, keɓen 11, heddo 4. Hiisorde dariinde, yeru, ko ni yenne hiisorde dariinde nde lelnira, woni heddoto yenne ko 4. Ɗum noon, jooni ngadden facce. Eyi, moƴƴi. So ɗen pecca, ummortoɗen ko nano faade ñaamo. Mbiyen 8 no foti 7 ngoni heen? Ko 1. Mbiyen 1 sowi 7, keɓen 7. Mbinnden 7 les 8. Mbiyen 8 usti 7, keɓen 1. Tellinen 1 wona 11. Mbiyen 11 no foti 7 ngoni heen? Ko 1. 1 sowi 7, keɓen 7. Mbinnden 7 les 11. Mbiyen 11 usti 7, heddo 4. Mbinndiren hiisorde nde ni, no mbaɗirɗen ɗoon ni. Eyi, bisimilla mon e oɗo yeru. Yeru o woni ko hiisorde leliinde, yon mbattu ɗum e hiisorde dariinde, kiisoɗen. Njogiɗen noon ko hojomaaji 5, hojomaaji 5. Eyi, bisimilla mon e oɗo yeru. Yeru o woni ko hiisorde leliinde, yon mbattu ɗum e hiisorde dariinde, kiisoɗen. Njogiɗen noon ko hojomaaji 5, hojomaaji 5. Eki noon, Ceerno, a hofna, machallah. Jafna min de kam ɗo min manki faamde ɗo. Manki ɗo faamde. E limde elle wonno ko 18 fecci 7. Kono e nder faccere mo mbiɗa ko 8 no foti 7 ngoni heen. Mbiɗen ko 1. Mbiyen 1 sowi 7, keɓen 7. 7 les 8. 7 les 8, mbiyen 8 usti 7, keɓen 1. Ɗo jooni, ko 18 woni dow, kono ko 8 ɗiran kalten o, 1 lommbitoono, 1 mogginitoono. On jooni holto yahat? Nde ɗo hiisorde ɗo en de, so tawi en dañin waɗde ɗum vidéo, ma ɓeydo wallude en no ɓeyɗen faamirde. Eyi, enen en mbiyani 18, mbiɗen ko 81 fecci 7, holno foti woni heen? Jooni noon eɗen nganndi, puɗɗortoɗen ko bannge nano faade bannge ñaamo. Waɗde 8, eɗen nganndi limre 8, so en ƴeftii ɗum ɓuri heewde e limre 7. Waɗde ene feccoo heen laawol gootol. E waɗde ƴeften gootel kadi, cowen ɗum e 7 o, ƴetten 8 gonɗo dow o, usten heen 7 o, keɓen gootel. Tellinen gootel keedngel bannge ñaamungel. Woni keɓen 11. 11 no foti 7 ngoni heen ko laawol gootol. Woni gootel sowi 7, keɓen 7. Woni 11, so en ustii ɗum 7 heddoo 4. Eyi, moƴƴi, ma en njortin ɗo saato men, kadi ma en njortin ɗo ekkorde galle e winndannde men no haaniri ni. Eyi, haa jooni jogiiɗo naamndal, bisimilla mum. Ma en mbaɗoy vidéo ko feewte oɗo yeru, so Allah jaɓi. So en dañii yaajeende, on njaaraama. Yaafuya ɗaɓɓaama, cugge cagge pergitte, yo Allah rokku en hawrude e winndannde men aroore. Aamiin.